ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبيهم باحسان الى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار siɓɓe julɓe tedduɓe hiɗen ɓurta yettude allahu subahanahu wa ta'ala handuɗo e yettede yiɗen jarnomo hiɗen weltanomo e dow ɗiɗo nenmaji ɗi yone ene minde kanko allahu subahanahu wa ta'ala haaray hiɗen fotta ɓeydodirgol koyodiri e kaɗo dina meɗen ko waɗi noon allahu subhanahu wa ta'ala o wi andintin no gasa andintinno gonngol nafayi gomɗinɓe ɓen nde tawno dendenalngal ko woni e feƴƴude ka hoore leydi ɗo si tawi woni jeeya ɗon o wattani yila o tawa ka ɗo dina meɗen accafi muɗum hino ɓangini fi muɗum heno jeeya hande e piiji ɓurɗima pinde e leyɗe ɗen allahu subahanahu wa taala nde tawno ka hore leydi ɗo waɗi ɗo bani adama ko ɗo woni ko wurata tawata hino wodi almaɓe hino wodi almiɓe ɓayi bani adama ko o bani adama feere ala koma ella waɗatelen e makko allahu subhanahu wa ta'ala shar'inani en shariyaji nelaɗo men sallallahu alayh wa sallam ɓanginani en ɗum yani ko yondiri e ɓeɗo lamɓe hande hino jeeya e probléme ji ɗuɗuɗi wonɗi e wadde ka hoore leydi ɗo koyodiri e ɓeɗo lamɓe si tawi woni lamɓe ɓen nun ɗali e hoore laamaɓe ɓen harayi ɗum ɗo woɓɓego hino jogi addugol feere fi yaltugol e hoore maɓɓe fi darugol si hettae haqqeji maɓɓe ɗin yalli haarai l'islamu on ko ni woni ko yamiriri yo on tigui hettu haqqe muɗum e juɗe lamɓe ɓen si tawi woni ɓe jonnitali on tigui haqqe on yalli ɗum ɗo si tawi woni lanɗo on oɗon ɗali hoore laamaɓe ɓen o jonnitali ɓe haqqeji maɓɓe ɗin yalli hara l'islam on ko yamiri koyo jama on yaltu ko ɗum waɗa marshe ka ko honnu woni ko l'islam on yamiri ɗum nde tawde ngolɗo yaltugol ɗum ɗo addatanafoore nokkeli kala ka yalta ton en e yi ko honno woni e feƴƴirde ko honno woni ko feƴƴiri immorde e ittugol wonkiji immorde e jattugol jawle immorde e bonnugol nokkuli immorde e goƴo immorde e mapundeji ɗum ɗo fo waɗi hino waɗude nokkuliɗin yalli layi wona ɗi rewede ɗin ko ɗin woni ko sariya on yamiri nde tawno ɗum ɗo hino wadde e nokkuliɗin tawɗen hi en ardinɗo yoga e ko sariya on yoga e ko l'islam on ɓangini telen ndeɗo lowre fii yo julɗoon andu wondema himo ka hoore leydi ɗo ko o yamiraɗo himo yamira piiji himo haɗa piiji o anda ko honno o wawata wonirde ko waɗi noon si tawi neɗɗanke on taskaki battane on sakkitode hunde nden karango yirta piiji ɗin ɓeɗo almiɓe ko ɗum woni ɓeɗo lamɓe allahu subahanahu wa ta'ala hino yewti en fi maɓɓe ne laaɗo sallllahu alayh wa sallam hino yewti hen fi maɓɓe ndeɗo bindere ɗoftagol lanɗo juulɗon hara yaltali e hoore makko fii o jonnitali ɗum haqqe makko on ɗum hino jantana en ka sharia meɗen ko honno hani wonirde ndeɗo bindere ko bindere ahlussunna wal jama'a nde tawata hiɓe lundi yimɓe bedaɓen yimɓe bedaɓen hino lundi alussunna waljama e ndeɗo bindere yewtete tun inde yimɓe bidaa buynaɓa haqqille muɗum ko wonɓe joɗade wirdagol tijjani ma sifano ɗiɗo piiƴi hara ndeɗo binde ndeɗo bindere ko bindere alussunna wal jama'a ko ɗum woni nanugol ɗofto lamɓe ɓen fatinɓe yamirale on ti yo yeddu allahu subhanahu wataala hara yaltale hoore maɓɓe الله سبحانه وتعالى أوي يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم الله سبحانه وتعالى أوي كونوا يقوم به رفت الله سبحانه وتعالى إن لا دمكم كَنُّمَّ يوم بِفِيَكُ راب فيك كدين أك دولة حري كهنا ونكو بنفيري أو دعاء حري كرموكو بن نفرتري او آية وان امام ابن كثير رحمه الله تعالى وبي والظاهر والله اعلم انها عامة في كل اولي الامر من الامراء والعلماء امام ابن كثير رحمه الله تعالى وبي كفيني آية انكم قال الله سبحانه وتعالى ونكو عنده او آية هنو هتتي دندنانقل lamɓeɓen kañumma e karamo koɓe ɓen denda nagal lamɓe ɓen kañumma e karamo koɓe ɓen allahu subahanahu wata'ala sappani ke en deɗo bindere yamirɗoma ya juulu on yamirɗoma ya horu on yamirɗoma ya ittu zakka on yamirɗoma ya teddinmawɓe ma on yamirɗoma ya teddinmawɓe ma ɓen ko on wi'iko ko on yewtoma ɗum ɗo ya a ɗofto ɓe fatinɓe yamirali yeddugol allahu subahanahu wata'ala tawata konko ɓe yamiri yeddugol ɗon kadi ko ɗum ɗon tun woni a ɗoftatako ɓe ndeɗo binndere nde tawno e nokkuligoo jama on ala e ɓanginde ɗi jama on fama ndeɗo binndere tawata ko binndere diine ni nde ha naka lutodirede e muɗum nde hanaka poɗodirede e muɗum welsida e muɗum fitinaji ɗin waɗi رسول من صلى الله عليه وسلم بما كي إمام البخاري إمام مسلم في اللوراني النوم حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما نلاقو صلى الله عليه وسلم بما على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره إلا أن يؤمر بمعصية فإن أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة de laaɗo sola allahu walihi wasallam ɓe maaki eɗo hadis wonɗo ka buhaari eka muslim hadis abdullahi bunuma radi allahu taala anhuma ɓe maaki hino waɗɗi neɗɗanke julɗo nde o nanata nde o ɗofto kongko o yiɗi e kongko o anyi sina hara o yamira yeddugol allahu subhaanahu wataaala soo yamirama yeddugol allahu subhaanahu wataala haray nanugol e ɗoftagol alnaa wonande on yamirɗomo yo yeddu allahu subahaanahu wataaala ɗon koɗum o woni ko nelaaɗo men sala llahu alihi wasallam appani'en nelaaɗo men sola allahu alaihi wasallam nokkukaɓe maaki fi maa ahabba wa kariha on tigiyo nanu ɗoftoo kong ko yiɗie kong ko anyi karamo koɓɓen ɓe wi'i ko faanda e muɗum wonde ma konko neɗɗanke on feppodiri e faadunde mum nden e ko faalakon ma ko lundodiri e ko falakon konko yiɗuɗa si tawi hawrodiri e ko yiɗuɗa kon ko yaa nanu jaɓa ɗum si hawrodiri e kadi kon ko mettete koya nanu jaɓa na ko yaa yaltu na ko ya yamir yo yalte woɓɓe goo hino ɗo alhali mo n hino ɗo jikkumo'on wi'a yamirtaa yo yalte wi'ataa wota yalte yani ndaro hakkunde ɗo ɗum ɗo won ahlulsunna waaljamaa wo wa naa ni a yamirta yo yalte a yamirtaa wota yalte ko hon nun e yeutere ni ndeɗo yewtere julɗo hanaki yewtude nde koyodiri e ndeɗo bindere ko wodan ma ko wi'ugol wota hayƴe goto yaltu esengo ley laamu ko waɗi non nambara yantoyowo on jama on hino renti ɗum hino e kene ne laɗomin salla llahu layh wa sallam ɓe maki wona imamu muslim fillorani en non hadice abi hurarata radi allahu taala anu اللهم صلى الله عليه وسلم بماك عليك السمع والطاعة في عسرك ويصرك ومنشتك ومكرهك وأثرة عليك اللهم صلى الله عليه وسلم بماك هنا وقت نتنك يلدو ندعو ننة أو دفتو لا مونغو فوندو ستين دي مكون دين يفوندو يولدين دي مكون دين دي أو e konko añi e muɗum e nde laamu ngun ɓurnoto jawle ko hawtakon e sengo dow on tigi o hadis ɗo hino dowa wattanede yila moƴƴa ne laɗo salla llahu ali wa sallam ɓe make heno waɗɗi neɗɗanke on ndew nana tawa ɗofto lamɓe ɓen e sengo sattede makko ka o sattira ɗon tawata hino ɓitti e fewdo yolɗede nden fewdo no neɗɗanke on softi e fewdo e konko añi e muɗum e si tawi woni laamol ngol ɓurnori e jawle hawtaɗe ɗen ɓe sali ke jonnugol jama on haqqeji maɓɓe ɗin ɗum wona ɗaɓɓutugolɓe wona yaltugol e hora maɓɓe wona ɗum woni laawol ngol laawol ngol hino ton ko accana ɓe nokkuli ɗin ɓe woni ko yata andintinnaɓe wondema hara ye ɗiɗo haqqeji ko hanaɗi totte dejulɓeɓen ni na rewɓe e worɓe paykun e mawɗo fo yaltata innahino faala hettude hakqe tawa ɗum ɗo foo ko yo unde nokku gotu ware ko hon woni ko ɓeɗo wiwata yeeso allahu subhanahu wataala karma koɓɓen ɓe wi'i nokkuanellaɗ salla llahu alayh wa sallam ɓe maki waal ahara yaani ɓurnorgol lamɓe ɓen ɓe wi ko ɓurnorgol lamɓe ɓen hertorgolɓe immorde piiji adda yankeji ɗi jama on hawti nde laɗo saaa sallam ɓe maki nanu jaaɓa ɗoftoɗa si tawi woni lanɗo on o ɓurnori ɗiɗo piiji hawtaɗi o hewti nali maɗi on sendo dali imamunawawi rahimahullahu taala ka charhu muslim koni woni ko o sapporani en ne laɗo men sall llahu alayhi wa sallam ɓe makani en wanu ardiri non kasayi muslim imamu nnawawi rahimahu allahu taala ɓe waɗi dambugal e oɗo hadiis ɓe maaki babun fi taacati lcumaraa wain mana'u lhuquq ɓe waɗi dambugal ɓe wi'i dambugal gal hino sappo ɗoftagol lamɓe ɓen haysi tawi woniɓe صديق جنو تديم ببن هاق يجمع بيرين رفتوب إمام النووي بما كيرين لأرسل الله عليه وسلم أودو يتهد ألقمه بن وائل الحضرمي وإجانيهن إبابه مكؤوي سأل سلمة سأل سلمة بن يزيد الجحفي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا نبي الله يا نبي الله أرأيت إن قامت علينا أمراء يسألون حقهم ويمنعون حقنا فما تأمرنا؟ فأعرض عنه ثم سأله فأعرض عنه ثم سأله في الثالثة في الثانية أو الثالثة فجذبه العصعف بن قيس وقال اسمعوا وأطيعوا فإنما عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم حديث لا رسول الله عليه وسلم وصفني إن رو إن واتيمو أيو تري من أروان والله عالم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين حرئ أولو حديث mo imamu muslim fillani en mo alkama bon wail alhadrami e ganien e babaen makko o wi oɗo wiyeteɗo salama boni yazid aljohfi o landi nelaɗo sallllahu aley wa sallam o wi ko anyo nelaɗo si tawi woni min heeɓi lamɓe ɓe tawata ɓeɗo lamɓe hiɓe landade men haqqeji maɓɓe ɗin yani haqqej komin jogani ɓe kon yomin tottu e mabɓe kamɓe noon heɓe haɗude heɓe haɗitade jonnutugol men haqqeji amen ɗin ko honnu woni ko yamirɗamen kara mo ko ɓe landeteɓe ko yodiri e ɗiɗo ɗiɗo piije heɓe dowa taskade o makonelaɗo sallllahu alay wa sallam ɗo oɗo hadis ɓe jento ko oɗo sahabajo ko o landi nelaɗo kon sallallahu alayhi wa sallam e ko nelato sala sallam e jaabikon kamɓe kadi siɓe landama ko wdire ndeɗo ñawore ɓe jaabo ɗum ɗo sina ɗum haaray ko nodditagol hino iwtirɓaw nelaɗo sallallahu aly wa sallam ɓawto ɗum haaray ko janfagol jama on nelaɗo sall llahu alay wa sallam ɓay ɓe landama ɗum ɗo nelaɗo salla allahu alaih wasallama ɗurni landiiɗon ɓe jaabaaki mo ɓauto ɗum o landiiɓe ɓe ɗurniimo filliiɗoon wi o landiiɓe ka ɗimmun maɗum ka tammu ko ɗum wi'eteɗo asha'at on bun kays kisan o bellimo wonɗo e landaade'on yani wattan yila laadikiɗɗ laabitati ɓe jaabaaki ma ɗum ɗo holli landal ngal landiɗangal ko landal molanagal ni sai woni ko goddum falaɗa e muɗum terto kon ko falaɗa ɗu mannade ɗon bawtu ɗum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam sallam ɓe maki ismau wa atiu nane jaɓon be woni on e wide kon se ɓe enni on wota on yaltu wota on yaltu so enni on wota on mottodir wota on mottodir sallallahu alaihi wasallam be maaki fa innama alayhim ma hummilu hino fawiɓe konko be ronda e muɗum ko ɗum woni nunɗugol jontugol population on haqqeji maɓɓe ɗin hiɓe fawa ɗum allah subahana taala no fawiɓe ɗum wa aleykum ma onon kadi hino fawi on hino waɗi on konko ronda ko nom woni ɗum nanangolɓe ɗoftoɓe fatimɓe yamiralo yo yeddu allahu subahanahu wa taala nelaaɗo solla allahu alaih wasallam koɗum ɗo woni ko jaabi e waɗo saabaajo ne laaɗo solla llahu alaih wasallam hande kadi ko nii buyi woni ko wi'rata de yewtere de wonɗon e yewtude adɗun dalillaaji kaalquranai ka sunna harey non joni say woni ɓe jonnitaali jama on haeeji maɓɓe ɗin harey khonnoɗonɗon kadi woni ko wonirta koni ɓe landorta ni ɓe landorta ɓe tawata mbundan ko ɗum woni famugol kaɗo dina famu selluɗo hino e ee guite muɗum hino e ɓerde muɗum ko ɗum ɗo woni kooɓe landoto oɗo kadi o landi ɗum ɗo ha gasi en yi ko honno feƴƴindini kanko nelaɗo sall llahu alay wa sallam karmo koɓɓen ɓe maki maana hadis o wondema ɓeɗo lamɓe hino allahu subahanau wa taala hino farliɓe numɗugol hakkude yimɓe ɓe jonnitaɓe haqqeji mabɓe ɗi joni nom saayi woni ɓe waɗali ɗum ɓe heɓay bakka to ɓe bakkonɗinai ko waɗi non allah suana taala no farli e mabɓe ɓe tottu haqqeji ɗin telel yimɓe ɓen jon noon sayi woni ɓe waɗali ɗum laamaɓɓen kañum kadi hino yo nanu ɗofto haysi tawi woni ɓe hettali haqqeji maɓɓe ɗin ko baraji woni ko ɓe heɓata e konko ɓe ɗoftiɗon do. baraji woni kooɓe heeɓata saawno hiɗa famuno ɗum ɗo musiɗɗo julɗo tedduɗo a wiyatano falaɗo yaltu faalaɗo wota yaltu a wiyata hay gotoe yaltu a wiyata hay goto wota yaltu sa ayi woni on tigui yaltali tawata ko fiɓi an ni wondema ɓay tum allahu subahanahu wataala hino yamiri ɗum ɗo wona neɗɗanke o wonɗa e ɗumannade ko ɓay tu allahu subahana huw ta ala ino yamiri nde ɗo yamirore wondema ya ɗofto wo ya nanu wota yaltu waɗira ɗum ɗo heɓay mbaraji tata ko ya yaltu yaha piyeɗa barmineɗa no gasa wareɗa maaya e hoore muɗum nɓ mak kala maiɗoe muɗum hare hnoawtwoni nɗnklahu alih wasallam maaen'enwano ardirikasai muslim non hadis cuzaifa radia allahu taala anhu nelaɗo sall llahu alih wsallam ɓ aakim وتطيع وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك فاسمع وأطيع نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم بما كي يقول حديث خزيفة ننو رفتو لا أردي بين قرون لمب هاي حيث تبي وني أبياما حيث تبي وني أفوكياما بعو مانغون أولينا ما ko ɗum buyi innata min tampinama min soñiama min waɗama ɗum ɗo e ɗum ɗo linta ɗum ɗo e ɗum ɗo jento ko nelaɗo ma on sallallahu aleyh wa sallam woni e yewtude ɓe maki haysi tawi woni ɓawma gon tappama haysi jawdi ma ndi ndi jettama nanu jaaɓa ko ha waɗo piyaɗa ha gasa jawdi ma ndi ndi jette ɓawto nelaɗo sallallahu sallam kone woni ko wima ɓe maki koya nanu ɗoftoɗa oɗo hadis no jeeyi hadise aji ngal ɗo dambugal ngal wonɗene yewtude hadises ji molanaɗi ɗi neɗɗanke on dowa taskade ko ndirendeɗo low joni noon ko homboni ko yewti ɗum ɗo nelaɗoma on sallallahu alayh wa sallam on wiɗo yaltay on wiɗo waɗay ko faala yalli haaray o ɗoftike nelaɗo sallallahu alay wa sallam so waramay ɗum ɗo kon woni ko wiyoyta kon woni ko jaboyto ko yodiri e munñagol ngol e toña ɓe lamɓe neɗɗanke on hino duwa wattande yila munñagol ngol heno jeeyah e moƴƴalle oɗo shariya ko waɗi non yamirore munñagol ga e ɓeɗo horeɓe toñe maɓɓe ɗum ɗo hino poɗana neɗɗanke on yolɗende duña immorde e lorraji molanaɗi ɗum ɗo hino wawi wonde ha jeeyaɓe ɓe moƴƴa leydi ndin ndi moƴƴa kono si tawi woni wiya neɗɗankeon wi muññata ko kañum ko ma toon hetta haqqe muɗum yalta ha gasa wona ɓe tortede haqqe ɓen hino ɓuuri dolnude wonɓe tortade hq haqqeji mumɓe kon woni ko leydi ndi kañumma i jeeyaɓen kon woni ko wonirta كوني شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله تعالى او كما جموع الفتاوى واما ما يقع من ظلمهم وجورهم بتأويل سائغ او غير سائغ فلا يجوز ان يزال لما فيه من ظلم وجور كما هو عاده النفوس بويكم شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله تعالى كونكو ونئي لا تادي امور دي اتونيا بيدو e bandiyagal ɓeɗo immorde e piiji sahketiɗi hara ko teware woni ko ɓe waɗiri mana teware woni ko ɓe waɗiri ndeɗo toñande ƴettugol ɗiɗo haqqeji toñugol yimɓe ɓen ɗum ɗo sellata dagatako nde neɗɗanke on yalta inna ittirayi ɗum ɗo ɗeɗo tooñe no falira wowano wonki neɗɗanke andiranon innugol ittiray bone Bone, bone ittirtake bone, bone ittirtake bone, sa, ittiri bone bone tun ko bone wani ko ita yi don Don jama’un haisi, sharha na kai, si, don don yana ka ɗungun jama’un rintu ko nefe jide na kon kala kalabi ɗui ittirai bone bone ko bone ɓulɗom ko yontigi de, yila ko yontigi watta yila. إمام الأجوري رحمه الله تعالى وجنتني إن أوي سمعت الحسن أيام يزيد يقول أتاه رحط فأمرهم أن يلزموا البيوت وأن يغلقوا عليهم أبوابهم ثم قال والله لو أن الناس إذا ابتلوا au izabu i jubu kanko hasan rahimahullahu ta'ala imamu hasan basr rahimahullahu ta'ala fewdo nde yazid lamino neɗɗanke goto arimo ko woni kanko hasan o yamiribe yooɓe wonuka cuuɗi maɓɓe yooɓe sokku baafe maɓɓe ɗen wota ɓe yaltu o foo ko wonma e sappanade ko wonma e hollude koyo neɗɗanke o rento ga e musiba e nambaraji ɗin e fitinaji ɗi si ɗi waɗi o wi ɓe honnun yooɓe wonuka cuuɗi maɓɓe yooɓe wonuka cuuɗi maɓɓe yooɓe sokku dambuɗe maɓɓe ɗen o wi kanko imamuul hasnu basir rahimahullahu taala si tawi woni ɓeɗo yimɓe jarri bo rama telen ɓeɗo lamɓe maɓɓe o wi ɓawto ɗum ɓe munñi ɓe wonata si wona saheɗa hare allahu subahanahu wa taala ittaniɓe oɗo jarra boye liɓaɗo e hoore maɓɓe ɗon ɗo woni ko imamul hasanu basir rahimahullahu ta ala woni ko yewti o wi ali o jama on yaltu o wi si tawi ɓeɗo yimɓe jarri borananama ɓeɗo lamɓe ɓe woni ka cuuɗi maɓɓe ɓe sooki baafe maɓɓe ɗen ɓe feftti allahu subhanahu wa ta'ala tongatan haar allahu subahanahu wa taala ittani ɓe oɗo nambara kono ko honto woni ko ɓe ardana cheytani woni ko ardani ɓe o wi kanko imamuul hasanu basir rahimahullahu taala o wi wa dalika annahum yafzauna ilalseif fa yukaluna ilayhi o wi kanko imamu ulhasanu basiri rahimahullahu taala baye jama on waɗali ɗum ɗo wonugol ka cuuɗi muɗum sokito toro allahu subhanahu wa ta'ala kisanɓe yahi e ƴettugol kaafa ƴettugol kaaƴe ƴettugol kala ko mari feere sonnugol pine waɗugol kala ko faala ɓe fawiti e ɗum ɗo sakkagol e laawi baraɗi ɓe ɓe fawiti e ɗumɗo fa yukalu ilay ɓawto ɗum ɓe fawa e muɗum ɓay joni ko ɗumɗo woni ko hoolorɗon ɓayi ko ɗumɗo woni ko itta tan e nambara ko wonɗon e muɗum kon allahu subhanahu wa ta'ala fawi yimɓe ɓen joni oɓe hoolor ɗumɗon eɓe wonuɗon allahu subahanahu wataala accida ɓe muɗum mo allahu subahana w taala ackide wonki mu warao yebike امام الحسن البصري رحمه الله تعالى أوي والله بي دو فودا واده ده يالتوغول اي هور لامبه بن ادالي مو جيره هايند ووتان وني وني كو وني مسيدو جولو امام الحسن رحمه الله سبحانه رحمه الله تعالى او وي باوتون دي او غاند دي دو ييوتير او جانغي او دو اياك الله سبحانه وتعالى أوي وتمت كلمه ربك الحسن على بني اسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون wma canu yaric un allahu subahanahu wataala himo jantano en fi issa hakkude annabi musa kañumma e fir auna tuma nde ɓe munñino ɓayyehi ha tawi woɓɓe goho fewti annabi musa ɓenni musa attalde a arde amen meɗen soñjede ɓawto de arde meɗen soñjede joni noon ko honno woni ko alhaali on woniri allahu subahanahu wa taala yamiri mussa yo wiɓe yooɓe muñño yooɓe muñño battane moƴƴe on ko wodanta ko gomɗinɓe ɓen kono ɓe saali iɓe hawji neɗɗanke hino hawje ɓawto ɗum ɓe munñi allahu subahanahu wata'ala moƴƴi e mabɓe dandi ɓe firauna konko ɓe munñi e muɗum allahu subahanahu wataala halki firauna e yimɓe muɗum e konko ɓe latino hiɓe waɗa ko honde woni ko ɗum ɗo laatino ko tumande ɓe munñino ɓe fefti allahu subahanahu wa taala ɓe torimo

owi'i wanu ardiri non ka adabu lhasnubasri libn ljauzy rahimahu اllahu taala owi eilamn aafaka اllah owi andu yo allahu subحanahu wataala dikkine yo hisine anna jaura اlmuluk niqmatun min niqami اllahi taala owii andu toonye wurtagol ɓe ɗo lamɓe e hoore ɓe ɗo yimɓe ɗun ɗo ko lette yagginande immordeka allahu subahaanahu wa taaala wa niqamu llahi laa tulaqa bisaife o wi' lette allahu subahaanahu wataaala ɗen nangande makko nden jarajarribande de o jarri be yimɓe ɓen ɗum ɗo naa kaafa woni ko fewtitirde wa innamaa tuttaqa وتستدفع بالدعاء وبي دم دو كو هانا فيوتي تريده دم دو كو هانا دارتو ريده دو كو هانا دارتو ريده كو دعاء ان غاينا لي باتاني ماكو امام الحسن البصري رحمه الله تعالى ان واتاي مودو ان شاء الله والله اعلم نعم وي دين امام الحسن البصري رحمه الله تعالى او وي وان كا آداب الحسن البصري لابن الجوزي رحمه الله تعالى o wi andu yo allahu subahanahu wata ala dikkine yo rene wondema tooñe ɓe ɗo lamɓe ɗum ɗo ko ko lette ko jarri bande immorde ka allahu subahanahu wa ta'ala ndeɗo jarri bande ɗeɗo lette ɗum ɗo hanaka duñirede kaafa maɗum leggal ma hayre ma finkari ma kala ko fewndi e nokkure nde o wi ɗum ɗo ko hana duñirede ɗeɗo toñe wona ɗe toñede yimɓe ɓen immorde e jawle muɗum e dendanagal wonkiji muɗum ɗum ɗo ko hana duñirede ko du'a on gento musiɗɗo jollo tedduɗo ɗum ɗo ko hana duñirede ko du'a on ɗum ɗo ko hana pottorede ko du'a on wa tawba kañumma e tubugol ngol waal inada e ruttagol ko allahu subahanahu wa taala waal iqla an zunub o wi e iwgol e bakkatuji ɗi jama on woni e muɗum ɗi koni woni ko o yewtir kanko imamuulhasane basar raiwa taala ko yewtere nde tawata ko koko ko qaida ko régle mo salaphu sali woni e yahude e muɗum yaani lamɓe ɓen toñe maɓɓe ɗen ko ɓene toñude yimɓe ɓen ɗum ɗo wawata dartorede kafa maɗum yaltugol maɗum goɗɗungo ɗum ɗo ko wawete dartorede ko du'a fertugol allahu subahanahu wata'ala ɓawto ɗum tawata ko dou'a shar'ina ɗo on kadi na waɗugol dou'a jama indugol yo fotte waɗe hunde kaari ha saba hunde kaari ma yo alqurana jangue ma daira ɗumɗo e ɗumɗo immorde e bidiyaji ko yimɓe fuɗɗiti wona ɗum few wona e ewtede ɗo neɗɗanke on hene wawi fertude allahu subahanahu wata'ala si golli gollal moƴƴal toro allahu subahana u tala yo allahu subahanu taala ittan jama on oɗo soñja ɗeɗo toñe ɗe ɓewnai toñede jama on tuba ruttoka allahu subhanahu wata ala tuma neɗɗanke wonɗo e wadde chirqe kañumma e beeda wonɗo yarde bere fima cigareté drosku waɗa zina dendanalngal pankeriji ɗɗo foo no mottodiri e neɗɗanke on oɗo hino wiide hino haala yo nokkure change yo nokkure ɗuman neɗɗanke oodowa tubude ruttoka allahu subahanahu wataala iwa e bakatuji ɗin si tawi ɗum ɗo waɗama allahu subahanahu wa ta'ala addayyol ɗendende ko ɗum ɗo imamulhasni baser rahimahullahu taala woni ko wi ɓawto ɗum o sappani en goɗɗo go nani imamul hasani baser nayyi nani goɗɗo go hino duwo e hoore hajjaji en andi hajjaje bone yussof tsaqafi oɗo ko neɗɓanke latinoɗo hino hibba ƴiƴan ohino you know, wurduno e ahaabaɓɓen kono ɓe yamiraali yojama on yaltu e hoore mako wallina neɗɗanke hirsa mo piya mo jatta mo waɗa mo kala ko faala wano wonno ɓe taa'if ɓe makka hino andunoɗen golle k nbarahimtaah nani gɗo h' hr oro hoor aɗɗ anonanirta hande woɓɓe hino du'o wowla piijno na ɗum woni laawol imamul hasan hasneu baser rahimu jento kar mo koju m allah subanu ma taala hokki faamu okki hikma okki andugol ko woni jangude kon o wi la tafal wota waɗu ta du e hoore makko ta huɗumo ta huɗumo o wi kanko imamul hasan baser rahm uallah o wi innakum min anfusikum uti o wi ko e wonkiji moɗon woni ko ardana ɗon dyento doy o wi ko e wonkiji moɗon woni ko ardana ɗon yani bakkatuji ɗi waɗu ɗon ɗin ndarare moƴƴa ko hon woni ko nguɗo laamu woni e wurtorade hore moɗon toña on ndare kon e bakkatu watɗon ko e moɗon woni ko ɗum ɗo iwri kanko imamulhasanu basir ahima hallal taala o wi innama nahafu in uzila el hujjaje o wi menen meɗen huuli si tawi woni hajjai oɗo ittama aw mata ma o mayi antaliyakom lkirada woal khanagir hilan huuli meɗen huli, me -huli wota hikko e makko ɗo lontotoɓe on ko ɗum woni kero kañumma e é kosé yani hakke man nan wowo ɗon on kadi awa lanɗo artoyowo ɗon on tawata ko on ɗon kadi ɓuuri jogade criminel yagal edi di lanɗo feƴƴuɗo on ɓawto hajjaji koni jama on sino taskotono ɗiiɗo o piiji tawata ko dina kan woni ɗum e ɗoude yani lanɗo laamo yimɓe jama sonjo haa sonjo on ɗon fe''a goɗɗo go artoya ɓe inne jaka ndi ka fe'unoɗo koni woni e yarde koni woni ade s jama on reuno sari'a onno hanirino ɓe ɗofti ko ɗum ɗon wonno lawongol na joɗagol inna ko demokrasi ko do e do ko dum do ɗumɗo ko yaltinta yimɓeen ko be woni e ko imamuul hasne baser rahimal taala o o fewdo zamanu makko wano jomiraɓe siyar fillori non ka tarjama makko ka yewtugol fi makko ko no do bay woni laamuuji ɗi hino toñude kanko imamul hasne baser rahmata ala hi mo yiɗa ɓe inni joni konun woni ko waɗete man yiden imaml hasn ' si tawi woni en yidie makko so yalti tun o waɗi mars jama of yaltay utiɓmakojam on heɓa dole yalta horeanbaam ɓeyah ha ɓe tawmo w o yalata anunna hio haɗoɗum jta ko ner aawa yani ɗun ohinokokomi wone yde oo sa imamlanrahimah taal no du'a wonande karmokoɓɓen e wajotoɓen noddo ɓe kaɗo dinanɓnoacnae nokkuliɗin ɗun ohino du'a wonande ɓe taskande imaml hasn rahimah llahu taala konumɓe waɗi ko haɓɓugol mo jogito mo ha artaken fora mo fialtuglgtioɓe ari ha hoorekoɗumwoni kolewal pon tawi ndiyam hino ley cagol imamul hasan be, yani ko honu woni ko waɗi o wippitiɓe o futtoy ka nder ndiyan yani ko waɗiri ɗum ko daar gosi ɓe accitayimo ko satti o ko satti o yaata ka yaltugolle hoore lamɓe ɓe imamul hasan baser taala ɓawto ɗum ɓe nangguimo ɓe ƴawnimo ka nder ndiyan ɓe be nangguilao mabɓe ngol ɓe be, ɓe kani hande en ngu zamanu meɗen ɗon eeen heeɓi neteɓe ko karmokoɓe wonɓe nokkol ɗin tawata ko holoraɓe e leyɗe kakaka pai ji ɗin ɗum ɗo waɗate ɗiɗo marché ji tawata ɓe yinna kamɓe e ɓeynggure mabɓe nden kala heeɓu ɗo feere ɓe yaltayi ɓe yikkotoe esco tawata nde ɗo bindere ko lundande nde tawata saa lundike nde haraa lundike bindere jeeya nde bindeje alusunna wal jama imamul hasana basir rahmauallah ta ala ودو امام البخاري رحمه الله تعالى بي ان حديث وندكه البخاري كمسلم حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما انما صلى الله عليه وسلم بماكي من رأى من اميره شيئا يكره فليصبر فانه من فارق الجماعه chibran famata fa mitatun jahiliya nelaɗo salla llahu alh wa sallam ɓe maaki kala on ƴiɗo e lanɗo mum on hunde nde tawa tahimo añi nden ɗon hunde yo munyo kombo wiya munyo ko nelaɗo salla llahu alh wa sallam si ɓe wurno yeeso maɗa hande ɓe maaki oɗo makomaɓɓayi le pelletti mako hino tabiti ka bouhari ka muslim woni ko ibnu abbas radiallahu taala anhuma woni ko fillani mo be maki sa ko añuɗa joni jonitaki hakkeji maɗin a tow ñama ɗum ɗoɗɗo ɓe maki munyo a wiyayno a muñatako ma a wiyane laɗo tiguiti on haray hakkeji di men joni ka ɗen hino duudi ma kon woni ko wiyaynoɗa yani ko haadi saji yabata yaɓata nadugol haqqilɗe ma ɗum peeso gol haye mere be maki falyasbir yo on tigui munyo fa innahu man faraka al jama'a kala on sertuɗo e jama owa yaltuɗo e, e laamu ngu shibran yani cuuɓal jento musiɗɗo julɗotedɗuɗo cuɓal gotal na wigo awa yaltama ma taraw kari jo ha eh, karijo ɗumɗo e ɗumɗo ɓe maki shibaran cuɓal ɓe maki fa mata on tigui mayi fa mitatum jahiliya on tigui si mayi e muɗum hara mayde makko nde nowayisi tawi woni ko fewdo ko ɓen attade l'islam woni ko ontigui mayiemu ko honno woni ko ɓen wonɓe yaltude waɗa marche

haysi ko keferu say jama on jogaki doole makko no, ɓe no harmi yaltugo ley koɗe makko wono kara ma koɓɓen sapporinon joni noon nela soslamɓe maaki fa mata fa mitatun jahilia haray mayde nden ko mayde none jahiliyankoni koon tigui mayi karama kojo lande haray wonɓe yaltude fi hettugol haqqeji muɗi si ɓe mayi e muɗum kon woni ñawore maɓɓe on tigui inharay ko fi sabilillahi woni ko woni ko o ko o mayi e muɗum en ba an kadi taw ko hombo woni ko jannuma taw ko honto woni ko ƴoguɗa ɗum ɗo taw ko hombowoni ko attima e ɗum ɗo immorde yimɓe moƴƴuɓeɓe ko honnum woni ko jaboytoɗa allahu subahanahu wata ala yaumu alqiyama ngal landal ngal jaabiɗaɗo nela s salam ɓe makaaray neɗɗangen ko mayi e muɗum ko mayde none jahiliyanko hay sa woni na kefero on tigui maydi e muɗum kono ko lawol jahiliyanko yankoni ko may ko annon non o joo hakilanɗo o joo haki ardiɗo hay goto an wiya dem haray ray oɗo ko jihadi woni ko may e muɗum fillaye goho arɗo ko imamu muslim rasul sallam ɓe maki man kariha min amirihi shay'an falyasbir alayhi fa innahu laysa ahad min an-nas kharaja min asultane shiboran fa mata alayhi illa mata mitatan jahiliya be maka min la rasulullahi alayhi wa sallam ala wahi ene danke goto yaltudo e hore lamugo imodde cubal mai e mudun sina den ne ko mayde jahiliya ko ne ko mai mudu te do imam ibn abi jamra rahimahullahu ta'ala o wi ko fanda e hadith onko yani sertugol e jama'on ko yahugol madu yirbingol ahadigal, haldigal wondema ko do woni ko lami imurde memmingol do yirbingol dum do yejugol dum do dimbugol dum do hay sai woni ko seedani woni ko ontigi wadir hay sai go kongol goto on wiida tido ray jama on don haani yaltude hay ko hakke mabbe on hettude hay sai woni ko dum do on ko dum annida be makki harim don no tawra no na to ka der hadis sallallahu alaihi wasallam be nodditi dum do yaani cuubal Ko hunde ko hunde fan dude ko adi non ko non ne an ko fu dorta hay fu de hi bugol yi e e e jaule. Imam al hafi Ibn hajar rahimahul dala ka fatul bahari o gani eng ngol do kongol imam Ibn abi jamura rahimahullahu taala. ta ala. Idan woni ko ka kutu bahaji ma woni ko ka darsu woni ko ka yewu tera hakunde e jamama ko adi Bui no ton no udditi grouppe uji ka fi politique yewtete no udditi ɗum ɗo ɗumɗo ko nangga nde molanande nangande molanade ta natu e muɗum ko waɗi noon ko lumdande woni e muɗum kan non ko yirbingol tugalal ngal hanaka yirbinede imamu lbouhary rahimahullahu taala o fillani en ka saahi makko koon noon kadi imam muslim حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه نلقي صلى الله عليه وسلم بماكي إنها ستكون بعد آثاره وأمور تنكرونها قالوا يا رسول الله إن ما تأمرون قال تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم وبي وسلم بماكي to bawo an battaneji piiji yani burnor golbe ɓurnorgol ɓeɗo lamɓe ɓeɗo hooreɓe piiji iyontawon pellet do hino anyini ƴettugol ko jawle ko jama on fo hawde siko otoji siko nemaji dende nanga ko jama on hawti yimɓe lanɗon kañum e seeɗaɓe halora ɗum ɗo nogasa yimɓe anyay aki do soi do e sayi ɗumɗo do anyay añayi do ibnu masud radio llah t ala anuhuma e hedditiɓe ɓe wi nelar jon non ko hono woni ko yamirɗon men konon si tawi woni ɗum waɗoyi me daru nema yiltagol e kar mokoɓɓen hara ƴƴettali yiltagol e yimɓeɓe tawata anda fiidi en tata ko journaliste anda ko yodir e dina tata ko ɓewona e yiltede hara kono yiɗon e muɗum ɓena yalte joanaki gandal hay emr tawata na karmokoɓe tawatana karmokoɓe wonɓe wo kadi nakara mo kobe fitina be wonbe o yamiro be be yo be yalto be landi ne la sallam ko non ko yamir ko ne be maaki totte hak mo allah subhanahu wa taala farli e hore mo ko non woni on hak e ko jab bawto dulando lando don allah subhanahu wa taala yo wallu on onon kadi no hettiron dido hak e ji modon wong o don lawo golni lawo golni na lawol go na ودو حديث ان واتا دو ماكو مو امام النووي رحمه الله تعالى سبني انكو ايه كو اما انا ودو حديث الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة <applause> للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أعوذ ماكو كن من صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه في اللني إن وندم الله صلى الله عليه وسلم بماكي لا تطبعوا ɓornorgol ɓeɗo yimɓe lamɓe piiji ɗi tawata ɗiɗo piiji si jama on ii ɓe añayi ɗumɗo sahabaɓen ɓe landinea ssalamɓe maki ko ho woni ko yamirɗon men nelai s sallamɓe maki totte haqqemo allahu subahanahu wataala farli e dow moɗo o koɗum woni tottugol haqqe ɗoftagolɓe nananaɓe fattinɓe yairal oti yeddu allahu subana wa taala ɓawto ɗum toroɗon allahu subahanahu wa ta'ala yo wallonno hettiron haqqeodi ɗum ɗowonikoɓe yamir ɓe wiyali yalte ɓe wiyal ko haqqiji mo yalte hettonɗi sigaɗi ko ne rasul suaa salam kara mo koɓɓe hino dowa taskade ɗi si ɓe di fitinaaji si yani ko hon woni ko be to kono si tawi neɗɗanke maɓɗini hoore muɗum dolin hare ala ko jabo wan noon ɓennoyatako imamunawi rahimahullahu taala be maki fihi al haf ala as-sam'i wa at-ta'ah wa in kana al mutawalli zaliman asufan فيعطى حقه من الطاعه ولا يخرج عليه ولا يخلع بل يتضرع الى الله تعالى في كشف اذاه ودفع شره واصلاحه جنتون كول قل امام النووي رحمه الله تعالى دو كساره مسلم بيوي وهو دو حديث مو دو حديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنه حديثو ررتنا hay si tawi woni laamiɗo on horejo on ko neɗɗanke toñuɗo galiman toñuɗo neɗɗanke hertorowoppiiji ɗin ɓe wi oɗo hino hana jonnitede haqqe mum en morde ɗoftagolngol wona yo yalte hoore makko wona innugol waɗay koynete kon kudeta ɓe ma kamɓe yima mum nawawi worin ɗum ɗo ko lorri torte ɗum ɗo ko fewtirte lorritoré koko allahu subhanahu wa ta'ala fewtugol mo toromo yo allahu subahanahu wa taala huñcan yimɓe ɓen ittana yimɓe ɓen nambara lorra oɗo neɗɗanke yo allahu subahanahu wa taala pottin bone oɗo neɗɗanke yo allahu subahanahu wa taala moƴƴimo ɗum ɗo ko manhaji ko lawol hanagol rewede e muɗum ni gol ahlu sunna wal jamaa woni yahude e mudum amma yimbe beda be morde khawari e be yimbe wonbe lawol mabbe be hakkita kay se gadi do pidi bayle ko dum do ko alqur'ana woni ko tindine ibn ijil ajlan allan o wi kanko kadi ka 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 sappana gol en fi o do makko ne lado sallallahu alaihi wa wasallam wan ardi non ka dalilul falih e falihin ɓe wi fihi sabro alal maqdur hadiso wino tindinana en munñagol e dow on koddoriye jippinaɗo e ne anke on kon woni on koddoriye lorritorgol yani oɗo heɓugol lanɗo sifawano oɗo ko koddorie kono taskata ko ɗiɗo pijisina on mo allahu subahanau wa taala okki kointe kon famugol ngal ɗo gandal famugol ka ɗo dina warida bil ada umo an jea hadiison hino tindinana'en weltorogol heɓugog welaye on kodduri'e holwihi wa murri foti hara kodduri'e on hino weli maɗum hino metti hwaltasliimu li muraadi rab alaliimu alhakim ɓawto ɗum jebbilana faa nun de oɗo allahu subahaanahu wataala anduɗo yeyuonanhajuaa haadi son ko hunde kaari woni ko faandi natelen ɓe lamɓe ɗo o wi ɗum ɗo hino jeeya e ko tindinta muññagol e koddori e e jebbilagol oɗo kodduri he footi hara himo weelima ɗum himo metti jebbilana ɗum ɗo allahu subhanahu wa taala on andu ɗo himo andi ko kanko woni ko jonni oɗo oɗo laamu malikal mulk allah subhanahu wa taala kanko woni jeyi laamu ngun totil mulk man yacha mo jonna laamu ngun on mo faala mo ande ko an onbo woni ko jonni al hakim ko o do kade ɓay tum woni o jonni karijo laamu o jonni raali neɗɗanke laamu fi hollugol himo yiɗimo kay ko ɗum woni faamaali wonde famaali lali wondemo yiɗimo jonni laamuon ko jarra e buiya dardagolmo so so nun e so nun ata ko ɗum woni ko jonnirimo laamu ngun

ala tstacmilni kama stacmalta fulana faqala nakum satalqauna baعdi athara fasbiruu hatta talquni la alhawd neɗankejeyaɗoe ansaariyankoojo ansaariyankoɓen ko taaɓ madina ɓe wa'iwastai woni osattnsa neosasalam waɗanaalimo pilaasiko owi ene nelaaɗo on lammt on gollinta lammin kadi wan wonon gollirde kaariijo o wi'i sahaba be hiden ande na be fop mabbe ko be non dubbe ni la sallam be maaki on hauray bawo an piji yani lambe be burno ra'i hore modon jonno hare ko woni lekki kin ni la sallam be maaki munye ha idiyang ya ido yong e an ka wendo don ni sallallahu alaihi wasallam woni ko ɓe maki si tawi ɗum ɗo woni jojama o muƴno ha hawro e nelaɗo sallllahu aleyh wa sallam ka wendu nelaɗo ma sla sallam woni ko yewtuma ɗum haadisonno selli kaimo ka bukhari ka muslim o jaaɓata poɗodirgol inna sino sellima si sella imamunawi rahimahullahu taala ka charhu muslim ɓe waɗi dambugal wonande oɗo hadis hollugol makaramo koɓɓe figu mabɓe e famu maɓɓe tawa ta wona hama sama dun dun do woni kettude be tumbe ruya be wada golle imam an-nawawi be babul amr bis inda zulmi lulat wal istithar min o wi hino yewta fi munyagol ga e tonye be do lambe e bornor gol be jawle ko jama on ni woni <simitation> ko karam ko jom wadiri dambo muslim <simitation>

يامير قول نلاد صلى الله عليه وسلم من يقول توما دي بي امور دي بي دو لم بي بي جي دي بي وداتا تواتي بي برنوري احوري, إحوري جماعة بي سبني ان رون باوتو امام ابن ابي از الحنفي رحمه الله تعالى و جانتني ان كشره الطحاوية اقيد الطحاوية o sappani en o wi wonturugol e jama on ɗofto lamɓe ɗen hay sawniɓe tooñie ɗum ɗo ɓuuri moƴƴude ende jama on yaltata e hoore maɓɓe immorde e bone cowalle cowalle ko waɗata edi toñe ɗe ɓe nie toñude ɗen ko wi wurin ko muññagolgol e toñe ɓe ɗo ɓuuri moƴƴude neɗɗanke on yafana bakkatuji muɗum e mosiboji masiboji ko hawratae neɗɗanke on munño e muɗum on tigui fewta allahu subhanahu wa ta'ala toromo ko waɗi non o wi kanko imam ibn abil al alhanafi rahimahullahu ta'ala o wi fa inna allah taala ma sallatahum alayna illa lifasadi amalina allah subhanahu wa taala wurtali ɓe lamɓe ɓe toñi en ɓe jatti jawle ɓe hertori jawle siwona saabu bonugol golle men ɗen waal jaza'u min jinsel aamal joddi ndin ko none golle ɗen ko none golle ɗen no golle ɗen no ɗe gollirawo kono joddi ndin woni ko wonirta ɓawto ɗum o wi fa aalaynal ijtihad fil istifar hino waɗɗi en nde tinnoto ɗen nde yeccoto ɗen nde wakkiloto ɗen insinagol tuuba ruttooko allahu subahaanahu wataaala wattauba kayum ma e tuubugol wa islahu lamal kanyum ma e moƴƴingol golle meneahajsaako si noone gooto wona a e ɓe ɓe wonaajantaneɗona ydi wotir wniko ɓ ur no gasa ɓehino wurduno e lamɓe ɓe tawata ko dundarankeɓe tooyooɓe toonyooɓe e man nan woni a dari wono charh uh, aqidat tohawiya alimame ibnu abdul ida lhanafi konnguɗi ɗo eggata ɗon ɗi go konnguɗi cheh ulislam ibnau taimia kañum ma ibnul qayim kono inɗe mabɓe wolatake muɗuɗm ɗo foo ko maslaha ko yowodiri e fi hooreɓe laamu nanosikalasɓe nanino yawlaynde ibna taimiaɗu ibnul qayim fewdo on zamanu ɗon ko goɗɗu goni ko feƴƴeyno ɓeɗo no wonduno e e eh, yimɓe toñoɓe ɓawtu o janti yoga e eh, ayeje eh, eh. o timmini rewter makko nde yoga e ayeji no jeeya aya ko o janti kanko imam ibnu abdul iza alhanafi o wi woma asabacum min musiba fa bima casabat aidi kum wa yaafuan kacire kala musiba kala boone kala nambara hewtuɗo on fameko konko faggiti juuɗe moɗo allahu subahanahu wata ala hino yaafo ko ɗuuɗi koni woniri yani ɓay tum woni o moƴƴinali golle mon ɗen ko ɗum ɗo wna ɗon e yoɓede nokkuka chirku kañumma e beda e geddi wona e waɗede pankareji immorde sa yi i nokkuli ɗin a tawai alhaali o hino jala wonɓe e wiide hino faala moƴƴilgol ɓe alhaali o hino jala ɓe fihonno ɓeyɗo ɓe jogay koyinetekoon fanude moƴƴilgol nokkuka shirku kañumma e beda yimɓe ɓortiɓe zina kañumma e bere dendanagal pancareji hino waɗede e nokkuli ɗin no woodi nokkuliɗi tawata oɗum tum woni ko waɗete e nokkuligo allahu subhanahu wata'ala ko ɗum ɗo woni kala ko heeɓi neɗɗanke on immorde e nambara fame ko immorde e wonkiji mo allah subahanu tala toñata haye goto ɓawto ɗum o wi o jantani en oɗo wayaka allahu subahanahu wa taala wi w kadalika nowalli bada zolimina badan bema canu yaxibun o wi ko wanoni min woni e ardinirde ɓen yimɓe toñoɓe yogae hoore yoga bay to tuyimɓeɓen ko toñoɓe ko toñoɓe wona e addede ko almoɓe ɓawto ɗum o janti o janti yogaye ayeje o wisi jama on ko ɗum woni laamaɓe ɓen say woni ɓe faala yaltugoleɗe do toñe be wona e toñede yimmorde oɗo lanɗo yo be terto ɗin de de tonya ɗi ɓe wani e tonyar da yimma da shirin kanyum mai bi da yimma da geddi su be terteke ɗum ɗo be fya ki allah subha an wata ala allah subha da adana yiɓe lando amma yaltugul e hore lambe ben tawata ɗiɗo piji ko yimbe bi da wani ko andira ɗum do yimorde hawari kanyum mai jamaji fewu ndiɗi handai wano jamatul le lefren musulman eh, e da eh, daish e kona be do. he ferɗina e jamaji ɗum ɗo e ɗum ɗo aray ko wattangol ya musidɓe julɓe teɗɗuɓe ɗum ɗo ko eggana ko fi yo taske anda kala fitina waɗuɗo aray himo jogi ko kon lawol port sorti lawol yaltirgal dende nagaliɓe hino faala yolɗede dende nagalɓe hino renti toñe ɗen kono yalli ko tooñe itti te toña no yewtirɗennoon nde ɗo yewteremoni e wattude e sookeji e julɓe ɓen ɓe Be tasko ɗum ɗo ɓe anda ɗum ɗo wona e jiifa goɗɗo iwi wona e leydi kariri woni ko iwi ko alquran kañum e sunoni ko sappi ɗum ɗo karamo koɓɓensi ɓe laaɓanali yimɓe ɓe reedu ɓe ɓangguinali ɓe ɗeɗo bindeje tawate ɗeɗo hino wirni e nokkuli goho ko honno woni ko ɗeɗo gollitirde wawa ta wonde iaɗhundekowttagol sodemoƴƴa ɗum ɗo lan seedina allahu subhanahu wa ta ala wondena wondema on tigi yottini on tigi yottini do nelal on tigi yottini ngal do nelal si aroya ma yawmal qiyama harai on tigi yottini kala mudum do hewti yo ontiki tigi tasko rew ranu no nelal do sallallahu alaihi wasallam sapporani non fi hettugol dido hakkeji rew no be sappori non emmara nyenyal emmara hayemere wotay hay e goto tewto wonɓe e wi'ude si tawi konstitision on hino yamiri yo yalte hoore lanɗo'on harayno dagoo yaltugol ɗun ko kongol merewol nongol a no rɓto ɗum hay si wi'ama awa wonaa gerwona e yalta nede yani ko marsh pacific maɗum kala no ɓe nodditiri sellantama no woodi karmokoɓe fitinaɓe hande wiyoɓe si tawi woni na, na, na guere na piro jama hino wawi yaltude sellata hay goto additaki moye gol ɗon konngol sina yimɓe ɓe tawata hino onni e lawol salaphu salih bawto dun kala wi won do mo wiid haray constitution hino yamiri dun do yo yalte andu hay goto mi modde salaphu salih karmokoɓe andiraɓe lawol aalussunnah wal jamaa hino yeddi ɗum non be wi ɗum don tabita yentori allah subhanahu wa taala